a jarama Allah wima ya yettin gueɗe ma uddit ɓernde ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne waɗi caleni walla dewgal ne sattema ɓatto kerem walla lati amour he ahuni kumtiɗoɗa kemɗe gueɗe ma aɗa yiiɗi Allah walluma e dow udditare banggue kayitaji aɗa yiiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma ɓatto kerem walla lati lumiére réussite aɗa wonde guite aɗa wonde kunundi ɓandumane maayi softani ɓattude mauvaise langue so woni kerem so woni lati aɗa wonde liggey ɗum noon ɓatto kerem walla lati la main du mal aɗa yiiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓatto soin privé pewnaneɗa larima e kerem ma wawi wonde fof selfi numéro gonɗo less o ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴudema ɗum noon on calminama te on jarama hen fewi bandiraɓe sehlaɓe bandam hokkam noppima mi haalanma asirti e caɗele ko adi foof so tawi aɗa yiiɗi tul ganduɗa hoorema fetel walla jaasi nattama an jiɗɗo ɗannade taw aɗa yiiɗi kayitaji ɓayre taw kadi aɗa yiiɗi hebde tan jawdi ko yaawi an suko debbo jiɗɗo suko gorko walla suko gorko jiɗodirɗe suko debbo taw haɗɗum yiiɗi jaggude kala ko mbiɗa ɗum o waɗanma an mo ganduɗa ka janowo rabeji taw ñande foof iɗima gaddan caɗele yotto e ceerno Mouhamed Gali joni jinneji ɗi jaltama ha laaɓa tos kañum ko ceerno joom jalan kadi o ƴewnam a yoɓata kono an gorko mo ganduɗa hoorema aɗa jogui yawre e ɓandu ma to banggue gorago ma yotte ceerno Mouhamed Gali ko piɓol tan waɗantama mbiya ceerno Mouhamed Gali jeeya leydi Nigéria ari ɗo e Dakar sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 75 440 23 73 75 440 23 73 ɗum noon jokkodire e makko hajuji moon kumto Saya wonde kami yaade nder duus mum min yiiɗi yewtude ma seeɗa Salmata an kaldem de anga bari aduna ma fof ko yewtere non mi haalna tan jiɗi mi keɗɗami dartin mbatta ko keɗɗami Salmata hani wona noppi keɗoto mais dartin kanem ko wonimi intéressé koko ɓennimi ko woni ha jiɗi gotel kalni mum surtout an noon wi moon jontanɗe yen mbaɗ ɗum balɗe tati haalni mon onon go fof sali te onon ɓuri kam muuse moon so goto mon yontama yijitat ni min concornoɗo te min wona machine comme neɗɗo tan surtout an noon an ɓuuri fof ɓuuri hakkille no mbayɗani moƴƴani de te mi haala mum gueɗel kedi billahi nokku fof noon ndewɗon ɗum ɗo tan ha maayi ay tullim ɗo e min mbiɗa andi so maayi ɗon wonta onon goy onon jaay seydnagal jo maayi mi série am maayi taw onon mbar ɗum ay lelim ɗo tan goto monen woy wallahi ummoto lelim ɗo so ummi somi ñafi mukko aɗani neɗɗo kam so maayi waɗa aɗani kam enana bojji enana hallaji yimɓe min ummoto joɗɗo somi fiima mbukka e hoore walla yeeso
onon ko woni a gayni ngalɓitaade gayni an cikkaɗa sa maayi mami woy min ge mbiɗa anndi sa sikki sa maayi min mami woy a funti hoore ma annduɗa ko famɗude fayida pina subaka an subaka Allah mo pinɗa fof an ko dukko tan jammay ñalawma subaka e kikiɗe joni holtande pinata mbaano poɗɗa wade ni walla wonande ɗo poɗɗa wonno an joni mbaɗa hono guyweere ni ñande fof ko dugo Allah suwa hay wende aɗa addana kam haala an ƴewɗo hoore ma ɓaccode fulla ala fayda mi yahata ɓooy tan ala wonat ke hakkilam tan ala wonate hakkilam so wona ittu ndiyam tan fasɗi ɗum tan ha ɓenda ha fas ñuppuma ɗum ñamma ganda ko gertogal fasnante ndiyam ko noona men ya eɗum may tan wallahi ya eɗum may Allah kay matta ko ɗo fof min pour yiɗi wardem tan kono ya eɗum may yurbi ma lamba lamba kay ñaine mayra rawini tekke wayno kosam wa fulla fayda a ñakki fayda ha mayra ko ko nganda ñay fof ko duko tan Assalamualaikum. Awalnya jam. Tindaw portal ko mo bisel. Okay. Ala jara majara. Anjay anga jude yaade mo wala dum ko ngok Ko. tawa ko mbiru ko ƴetta ngi kole ma kudange lalla gara kawa dum to nguppan men Ni ko ni he. ko wanan ay am so marani jaari an joni ko mi mata gijira ko mi woni borom ma ha jo ko mi gije jo ye be ma jo an ko mi gije ko mi gije ko mi bebe ala ni wonan do dus jo o tala ni ay wala ko bebe ma arani jo ko mi gije أنا ولا ذو أنت لا إله إلا الله سلمان كمين في سلمان داي سلمان داي سلمان داي سلمان داي أنا ما أوصل بركة تقولن أنا روح هتاك هبتة روح هبتة Bebe. إلي يلوى الدولة لا مننا هرسم سبعة هرسم سبعة هرسم هرسم أنا هي ديت أي ما يت أسمع موضوع ديت أسمع موسيقى تبغى ما يرام oɗon kuwono ko woni an boy salman renom salman fedde an he an o mo fe ko mi tano o ayad nan tuwa wona o toñi nden ɗo tawi won kiɗo yo waɗem dépassé quoi mari joni aɗa yiya aɗa fiɗoɗo tawi watma dépasse jo min أنا bonni ha wona ses an jo o yaay barka rasulullah يا ما فيجا سفينة ما أدون ما بون Ah bebe. Aku nak pergi nak سفينة main. أدون ما بون An gila dar ngani bo tutu ma to ko ibu suona da. Ibu Mino ma mino to ma aran. hakkam yaltudema mon fewnina par Ala tu kanyu to hawya ma. noftanma جون جون ديت histoire wondi ko moƴƴani ni a faami histoire wondi ni ko moƴƴani won gadde meeɗo waɗelde non oɗo e toon o jañaguimam sabi allah non ko jowi woto joom woto wat woto jom woto wat jom woto wat non
accitame o an non non Diom ko wistide oɗum jinnu Diom an jiɗɗa ko warde babi jiɗɗa ko war as ɗum jinnuɗa babi yaf babi yaf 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 an handi an handi handi babi yaf yaf man gañanim de haydara heɓani jinnomi yo arane gas merci beaucoup Diom billahi wallahi an ɗaati debbo oɗi nanggum ɗum de bam billahi cikkannomi ko e possibilité ɗi walla no Bébé oto ɓe mam de ayi noon hannde ko mbaɗɗa ko mbeɗa welti heen ko ni watte neɗɗo sa wone galle a hollat yimɓe galle ɓe jikkuma sukaɓe Dakar naɓe ko bonɓe leydi ko ni watte neɗɗo so toñima e galle he fiyi ɗum ha cakke morlum eyi mawɗo wonani waɗi jogorto galle an koni haajuma e haala men nanngu hunduko ma e haala men haajuma ala heen opo waaw jot jot masa bébé o gañani oto ɓe mam ko ɗum won probléme o ko ɗum won probléme o sohom ɗeɗɗuma ko regnin moon bébé tottumomi ko kaalam pour mo yuppa ɗum Eh. après o ñoƴƴi kam wuppunam tan o ñoƴƴuma an bébé an ko kanko ñinguirɗa par ce que an mbiɗa wulluma taw aɗa nder dus ko tagi a yaltani mata yiyani hello piyumom ngo a yiyani hello ngo ɗum fof ɓuuti ko piɗemi hello beddimi nden taw mbeɗen tawa tampi a yiita piyumom hello beddimom paɗe beddimom jegnayi mbaɗim petti mbaɗim fof a fonnofude kam mi fimo mbinde kadi hay yayam fii ɗum ni hay so joom yawimama fii ɗum ha cakke morlum bonnide ha wona sese ɓe ganda koye mabɓe nen joom kam ni tan woppirte joom subaka Allah mo fini fof omo torkil xam mi haalani hende ko debbo tahi joom no fiyami debbo joni tahi joom no weddo kam paɗe nayi hocce tallaji no fiya kam yo ya ha yeeso lawol an yo ɓerde ma bou an joom ko ma onde min e makko e galle he ɗomi haalatma an ka ɓiyam ka sehilam ay ñande no yontande min naade waaji ɓeydumi e ɓarma makko lamɗam mbami hen kaani wonɗa ko puttinɗa kam giti wallahi ñande pennonoyɗa kam boowal an mi waɗate wona yayma kanko ñinguini bébé mi yaltat galle o non oɗo yaltu ƴeew min an ñinguinimi korka tan jagguma bébé mi tajat ɗo kam ndiyam mi yara a tajat mi tajat ndiyam fota ɓooy ƴeewa taweɗo wawi continua mi wawata bébé hande sa taƴi o jallede o wiyata ko piiɗam ha taƴƴa mi tajat ala wontat hay goto jimolde andata ɗum hay goto andata bébé mi wontat jimolde hannde bébé ala probléme hay goto andata minoma hakkude men ɗum nen ton annene bébé min hande mi wawa defde hande mi wawata bébé ala continue defumaki an defat kay bébé do musat bébé wiyam toho a defta a wawa defde wawa bébé hay sa meeɗi hunde yawtata boom goddol ngol la ilaha illallah bébé o mo neegi kay ko ni waɗi kam massa bébé ko haɗima ko tagi leela e nder dus mo dudduma han joɗɗa to mbiya yaltata nden gonɗon ke ɗumin ndi gonɗon ke fewnitade haɓe sa fewani a wawa yaltude keydi ɗum woni affaire am nani gulali wawi wallahi mi dañi probléme am guddi manda fof taw mi fewini ɗum wona haala de wona a tajat ɗum yalta joni aɗa no mbatten a arat jen toon wi neen hannde a wawa defde hannde a defta jen bébé wimo mi wawa defde de a defta hannde salima kadi mi wawa mi defta a defata non hannde kay a defta jarri ittu ñiiƴi ma fof hannde a defta hannde kay ɗum so ɓenni baba jafɗa hello ngo pimmami nane ngone mi tayani nonno miɗo piiɗami hello ngo kam mi yi bawɗi laakar naɓe kam mi salmani sala he même ndara ka jiɗɗo fiireɓe ar fiyam sala mbima joom ar fiyam
he mi dema en pare jom he moƴƴa hare gasande wawi hare yo gas wawi minen min maayi min gorko wawi wona moom garɗo ɗo ɓuuri haalde jooɗ oɗo sona kanko firti galle makko hare kay moƴƴen gasande ardar ɗo ala bébé ala ɗon daratomi ɗo ardar ɗo ala ɗon bébé ɗo ara o suna même jam faydam feewi nene ay dande ko dañi probléme oɗo woni ɗo ko gañiɗo gueɗel gotel jiɗimi andin mon noon hande o wawa defte o wi o woni dande Moussa mi wawa an gañima hande sa paari e guppol ma gara sa def bottari an defat bottari a haali gonga mi yontaka hande mi yontaka janggo mi yontaka ɓawjom kanko jontaɗo kanko defata bottari min gorko ma haaldanema de haal wata mimam mbimami to tam respect te gacca soɓeɗe haal mbiya aɗa haal sala renomi ay kalta ko heɓanimi hayɗo respect sa yiɗi ɗum ko an rokkata ɗum hoore ma joom ɓiyayimi def bottari aɗa woñi aɗa ɓuuri boddi joom joom tinno mi ñaagi mama yo habru tan eto def ɗum hokkata en jaam ayi gol ceernugol min komi mayi o ngo hellon fimi ko hôpital paami yo tinno tan o def o wawa dande koko Moussa tan on ɗo e o defat par force omo wela omo metta o defat danima kono Moussa danima ko suwa Moussa o suwa yiide haydara o mami fimo ɗo yo galle hawo maya goggo ɗani nde mayi wa def mbimi mayi mbimami par force defirta mbiya goggoda o par force o defirta ɓiyam eto tan saabi Allah eto o defat ɗum ɗo sa defoy ko mbatta ko waɗata ko mi winom nene ma kangaɗo ko joom doole o waɗat de so a yiiɗi jikkat taw an mi hollanima doolam ɗe taw wona ka kangaɗo bonɗunede anda hoorema woni no gonirɗa ni tan ba mbimi sa yii jiimi koma deƴƴo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on calminama on juurama yeɓoye Fouta Plus on beltanama kadi no fewi en gaari épisode men 8 on jeebi épisode on ceediɓe hen wonko jiiɗon hen waɗi bagar ko mbiyata ko bagar waɗi haare waɗi ceernugol en mbaɗi hen analyse uji men noon guila e haare nde hakkude jeewowo e lembel welen noon jewɓe ma mbi ko noon rembilaɓe kañum en ma moni fof ma daroro banggue eyyi ɗo kam sikki ala lembel tooñi fonnanande mi panuji bomo wupparam ɗum ɗon kam ko rewdere eyyi ala ɗum kam ko toñangue tan eyyi wiide wuppanam joomum salo beddoɗa hen pam provocation aji tan ɗum ko toñangue tan eyyi ɗum kadi mbeɗa andi ɓe kaaɓi woni moni fof woodi ko dañi hen e kadi en jii hen e ceernugol ngol kadi en jii hen kadi e jihnaɗo debbo o e gorko o yummo joom e bamum joƴin jeewo en kaldamo yummiraɗo o pamirɗon bo timmani o joɗimo mo wajo debbo o wi debbo o weltima hen eko waɗi ko dal ko ni watte omo waɗɗum encouragé eko waɗi ko woni haare nde jaggodiral ngal eko hanani noon hayso tawi noon neɗɗo ka toñaɗo e neɗɗo o fotani wasiyadema ya haaɓe o fonno kay so wonno yummo timmuɗo o fonno kay ko wiidemo tawde ko ɓii ko nangrimo tawde aɗa jogui jinama e galle aɗa jogui kellifaɗo ma woni kalifa ma e galle woni joom galle ma kadi on halfi mum onon ɗiɗi o fonno wiide so on toñima haalan joom galle ma so ala ɗo yetto amin kalna amen saabu hunde adorto koye masalaha are masalaha so jaɓama e so salama masalaha gonga waɗe ñaawe so tawi ne waɗi hakke poɗɗo tottede totte kono fotani wonde e ganduɗa ko mbaɗɗa ko amin beltin wadde neɗɗo o weltinde neɗɗo weltanade neɗɗo e ko waɗi ko fewani saabu kada fewani hawre moƴƴani surtout ma e lewru korka taw wiyam hay sa neɗɗo wimo neni haɓa ma wi inni sa imun so neɗɗo wini haɓa ma e lewru korka ni wi komi korɗo saabu Allah mum teddude saka noon nder lewru korka jaggodirde hen waddude hen findirde hen aɗa andi ka toñaɗo wonno caɗele kay ka anda ka toño walla ka toñaɗo kono aɗa yenana ka toñaɗo aɗa jogui kalifa
muñ jetta kadi fuma kalna ɗum woliɗɗa an debbo o yetto e joom galle ma walla jettoɗa e esiraɓe ma kalna ɗumen kajo kala hen haɗe so wona taw neɗɗo ronku ma dama neɗɗo o hande neɗɗo hayso neɗɗo ƴetti fiɗel mum fawi tine makko ɗo ko accude sa heftima tan wadde an addi har kadi jihnaɗo o hande o manki o timmani ko ɗon o fotno adrademo holno ko woodi ko an haadi a toñama kono ande a fotano wadde ɗum a fotano haɓede a fotano haɓede an ka neɗɗo moƴƴo ka timmuɗo ko ɗon mbajortoɗa neɗɗo an ka timmuɗo hoto teftomo a meeɗa nan neɗɗo huduko a meeɗa nan neɗɗo caɗele so tawi hande oɗo ari a wi ara watta wadde ni ma wi aha ko boni Nawligu ko taka won kiram walla ko Nawligu taki onon kaɓa ɗum ɗo kam jarani haare kadi ganduɗa o waajo ma o artirma e place kono e nder waajo o kadi haw yewtini o wi mi weltanimama ko mbaɗɗa ko kadi hay lamɗam ñande hen ɗam komin wonno e bare mum nde tawno sahaji penowo yejjitu ko haalno tagi saaha fof caɗele kepto ɗum neɗɗo waɗi caɗele waɗi ko fewani o anda e waajade ha pare beltinirɗa ɗum sah ñande hen ko kewno ko min o wonno ɗum min bonɗo o min wonno ɗum taw way kono wadde so neɗɗo wi min wonno bonande firti ko min bonɗo o wonno bonande nde saabu oɗo hanti nanguirte ko bonɗo saabu wadde bone takta neɗɗo ƴimirede bonande kono noon duumire wadde bone so ɓooyi teskotte ko bonɗo tawno neɗɗo sahaji neɗɗo hoɗo ƴewatta wiide ƴewde hoore ma wasde wadde haɗa kono noon teskoto noon so tawi a waɗi erreur tinno jaab taw ko bangal ma e Allah laɓɓittinoɗa jafnoɗa Allah tubana ɗum a waɗon haɗa ɓuni bonɗe fo kombo rentota ko gopol so waɗi gopol taw yafnota ko gopol ngol kadi baaba o yumma o haali e dow babiraɗo babiraɗo ɗen yima saabu bettede sikkanno ko wona kanko kono de hollitani yadani makko haɓani makko kono ɗo ko ala ko hayso ala waɗa ko way hen o bawaɗo kono kam ina fonno wadde dille ha ande tigui tigui ne muusi ɗum hay so woni ko bawaɗo hay sine wattino wiide yaafo kadi debbo o jeewo o fatano jaɓɓirde guel gueɗel ponde yummiraɗo ne yiɗimo tan ne wadde makko yaa bonnoyde golle muɗa peccoro makko o woni Nawli ko o fotani ɗum jabde kanko hoorema fonno wiide ɗum de kam fewani kam yaay ana fotani wadde noon saabu fonno ko rendinde ponɗa ko rendinde amen ponda amen saabu min e kaari fof ko Amadou ma jibini ko noon kadi jeewo o fonno wadde réagir mais wona kadi yaadude makko kanko fo e yummiraɗo wonde yummiraɗo naskaɗo kadi debbo on kadi fatano abbitade hen kadi ari hen ganduɗa en jii joom o haɗi debbo makko defoyde wate ko hunde fonde sa ƴeewi galle o way kono pecciɗo ni waɗi parti joom e parti jinaɓe joom gonde debbo jeewo joom wonde ñaarel mum kañum kam wonno kañum kam serta wadde herdaji caɗele kañum kam timmani teski ko naskaɗo ɗum ɗon joni o haɗi debbo makko defoyde kanko waɗi sababu toon o wuurdi ɓe guurimi kanko wuurni o debbo makko defata kono ala to fayi ɗum ɓe kaɓiɓe ceeri ko toñoɗo fiyama walla fi ɗum ala ko haɗi ɗum haɗat jomum defoyde kadi neɗɗo kadi gorko ene foti tinnade seeɗa etade wawde etade fewde nde tawno ɗum ɗo foof noon son ƴeewi ko mankude needi éducation waɗi ɗum mankude needi ndi holɗum gon tawno jignaɗo o adi wasi timmude kañumne mo nehaki noon kadi bandiraɓe wawa nehde so ƴeewi babiraɗo e joom ko gotum walla ni taw joom ni seɓoyimo sahaji saabu on ƴeewi babiraɗo o nde sernata nde on jeeyi waɗi kole nanggui inde serna nawi ha nder suudu kadi hikki hen kadi waɗi kole ha no fewi kadi ha cerlatineɗo ha yejitini man nan haaɓe sabu omo kooli tan omo nangi omo deeƴi kadi o yalti on keɗima ko wi joom mi andano debbo ma ko ni wayi e bawɗe Allah joni min kam ɗum ɗo kam min mi ñawata ɗum ko oɗon ñawmi mate on mbarewa korka omo jogui korka walla jogaki
kadi il faut ƴeewedde so yehi o naatti o yuwirinto so tawi woodi ko yalti o ƴewne kafara sabu ala ko yaltino kadi ƴeewmade baraji non noon on calminama on juurama on beltama no feewi hannde ko wonno mbaɗen ko analyse toɓɓere e épisode men wito assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh oɗon jaaro on jaafo